أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddiɗɓe l'Islam, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, kala wonɗo laawol ɓee ɗoo, en salminii mo salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Neyniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe tedduɓe, ko musidɗo meɗen woni ko lanndii lanndal, tawata jamaa on no yawiti, kono ko huunde tawata nde hulɓinii. Ko honɗum woni ɗum? Est-ce que waɗugol soobi hino moƴƴi ka moƴƴa? Neyniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe, hay si en ɗaynindiraali, soobi moƴƴa. Soobi na conci l'Islam, soobi wonaa conci julɗo. Ko fii honɗum tawata soobi moƴƴa? Go'o on taw soobi ko hollitagol, waɗirgol yiingo, hollugol hino mari, waɗugol hoore mum différence hakkunde yimɓe luttuɓe ɓen. Ko hombo adii waɗugol sifa kon ko wi'etee soobi? Ko o wi'eteeɗo Qaaruun. Allah huɗuno mo, halki mo kadi, fewndo Annabi Muusa. So a waɗii soobi, ko yiltugol gite yimɓe ɓen fuu fewta e maaɗa, yo ɓe anndu ko an woni nii. Hollugol maral. Haray non, ko ko wi'etee soobi, hinaa enen haani waɗugol ɗum. Seedee muuɗum waɗayɓe soobi ɓen, ƴettoytaa ɗoo sonnaaɓe ɓen, ɓe ƴettoytaa ɗoo jooni conci ɓaleewi kis, ɓe ño'a ɗum fof ɓe waɗa soobi. Laa, ko labaaɗi, ko basinji labaaɗe, e waxji labaaɗe, e bamakooje labaaɗe, ko ɗen ɓe ƴettata ɓe waɗa soobi. Suningol miskiino ɓen waɗugol soobi no harmi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki ko ya naadu welo welo e ɓernde musiɗɗo ma. Na ya naadu suno e ɓernde makko. Ɗin non kay ko honɓe watta ɗin? Ko marɓe ɓen. Miskiin si mo waɗde haaju, kanko ko maapi, kono haaju on feƴƴi, alaa no waɗira soobi. Ɓe yiyotoo hino waɗi soobi ɓen fop, haray tigi tigi ko hollugol maral. Lislaamu on jaɓaa ɗum ɗon, Lislaamu on haray hino harmini ɗum ɗon. Ko hikkii ɗon kadi, sincuɗo ɗum ɗon on hinaa wonnooɗo julɗo. No gasa no goɗɗo inna jooni, hay ka meɗen haray hino waɗeede. Ka meɗen na dalil goy, innugol waɗaama ka meɗen hino waɗeede. Ustaas kaariijo waɗi ɗum hollaaka no moƴƴi. Ka meɗen, si goɗɗo iwi ni hajju ko soobi waɗetee, on soobiiji ɓe habbee. Na fii no moƴƴi, moƴƴa few. Sa iwi honto de ari soobi waɗaama, soobi moƴƴa. Hay ka meɗen enen Bruxelles ɗoo jooni, etaama haa etaama, wowlaama. Ko ɗum woodani karamokooɓe ɓen ko wowlugol. Yimɓe ɓen gollitira e ma gollitira. Ɗum non ko Allah subhanahu wa ta'ala on waawi yiltindirde ɓernde nden. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Fawaaki yottinayɓe ɓen Nelaaɗo on, sinaa yottingol ɓangina. Bruxelles ɗoo yonde yimɓe ɓen no arta hajju ɗoo, ɓe waɗay soobi. Fii ɓe waɗii non soobi moƴƴiri fii ɗum. Ceernooɓe wowli ɓe ronku. Annabi Nuuhu nodduno yimɓe makko ɓen duuɓi 950, 950 ans. Ko yimɓe 12 ɗoo jaɓuno. No woodunoo ɓe noddunooɓe haa tawi marsaare, ɓe dogi ɓe yalti few, sifa Annabi Yunus. Ɓay naa en ɗayndiri, alaa ka kaafiniren haa innen soobi hino moƴƴi. Ɓorno conci timmuɗi tis, a conci julɗo. Ko ɗum annduɗen, Lislaam ko ɗum wi'ɗen, ko ɗum neeyireɗen kadi. Amma non innugol jooni ko menen association ɗoo, maa ɗum ko fii Lislaam, maa ko conci yottiiɗi, maa ɗum haray tigi tigi ko anniye on woni moƴƴaa taw. Golleeji ɗin fof le ko ƴettirtee ko sabu anniye on. Innamal a'malu ko binniyaat. Golleeji ɗin fof ko ƴettirtee ko sabu anniye on. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. No woodani kala neɗɗanke ko anniyi kon ka nder ɓernde makko. Ko fii honno kadi ɓornoɗaa conci ma wooɗi ɗin? Min kadi mi ɓorno ɗi mi faalaa ɗi mi yalta fottoyen ton. Ko fii honno bee waɗen soobi? Kon ko fiɓuɗaa ɗon ko ɗum ɗon woni moƴƴa. Allah hino rendi ko woni ka ɓernde maa kon. Mi tori jamaa on fuu, inchallah. Kala yiɗo nde feƴƴe yewtere ɗoo yo feƴƴinan en yewtere nden. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kala mo yiɗaa no waɗi soobi, ko ɓay o jokkaa soobe. Jokkuɗo soobi waɗataa, jokkuɗo soobe waɗataa soobi. Ko mo jokkaa soobe waɗata soobi. Yo Allah sortu en e soobi. Ɗum kadi so ndaari hay konngol ngol on taway naa konngol Pulal non. Ɗum ko Sooso. Ko konngol Sooso ko toy yaari. Ko ɓen anndiraa sifa ɗin piiji. Waɗugol maamayaaji. Ɗum naa ko haani non tigi tigi on. Hara si araama mooɓaama jooni haaju on jooni. Hara hinaa ko ɓee ɗoo nii, ko banndiraawo makko on nii, oo ɗoo ko miññiraawo makko on nii, worɓe ɓe waɗira ɗaa, ɓee ɗaa kay waɗira ɗaa. Fii honɗum? Ɗum ɗon fof ko hollitagol waɗirgol yiingo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam Wasiye mo ɓe sakkiti ɗon, ɓe inni ɓe hula hay e hunde mofte maɓɓe ɗen no rewi sanamu ɓaawo maɓɓe. Ko ɓe hulani en ko sirku tosoko on. Sahaba ɓe landi ko hombo woni on sirku tosoko. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko waɗirgol yiingo. Haray on yiingo ɗon no jeya e shirkuji tosoki ɗin. On soobi ɗon ko hollitagol. Kala ko waɗira yiingo, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ana aghna shuraka'i." Ko min ɓuri alɗinade e kafidede. Kala kafiduɗo lan e goɗɗum ngo, mi accida e mo e muɗum. Joni noon sa waɗi fiyo yimɓe ɓe yi'ani conci ma ɗin, andu yimɓe ɓe yi'anima. Golle maɗa yawmal qiyamati ko haba'an mansura. Haray ko golle poɓayɗe, a mara joddi muɗum ton. Yawmal qiyamati noon sa heɓi sifa ɗum noon, andu haray ko ɗum ɗa woni joddi ma ndi. Yo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, kala wannoɗo yo Allah on yaafo mo. Kala faalaɗo wadde yo Allah sansu anni e makko. Kala mo waɗari kadi yo Allah on dandu mo waɗugol sifa ɗum ɗon, itta mo e ngal gollal kanungal ɗon, tawata ngal moƴƴa kadi. Allah yiɗa ngal, Nelaɗo Allah yiɗa ngal, moƴƴuɓe fof yiɗa ngal ɗon. Mi torike Rabbul Ibadi on. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo kadi, yo Allah waɗamo ɗum ɗon hara ko ngun joddi mum aljanna. Yo Allah waɗu hara ko sabi Allah yewtira, naniron fi Allah kadi, ƴettiron fi Allah. Musidɗo moɗon Abdallah Diallo. Wassalamu alaikum wa.